ɗum woni o valida ɗi, taqwiman, kadi validugol, adila, nunɗugol. Fa sahibul biqalati, o wi jon boutique alimentation. Al biqala ko heewi kon ko boutique alimentation ɓe wi'ata biqala. O ɗo, masalan, yuhsi jami'a ma fi biqalatihi, o konta e denndaangal ko woni ka nder boutique makko, min anwa'il ma'rudati, e nooneeji ko weeɓita kon fi yeeyegol. Ma'rudat lil bay'i, ko weeɓita kon fi yeeyegol. Minal mu'allabati, immorde e pooti. Mu'allabat ko boîte ji, boîte, ulba, ulba ko pootiiru. Mu'allab ko ko waɗa e nder pootiiru ferma, yani ko ambala. Denndaangal ambalaari ɗin fow. Wa asnafil bada'i, e nooneeji marchandise ji ɗin fow. Fow o calculay, ko ambala ko ɓorde e honno wiyete, bonbonje ɗen. Haa e pootiiji, e ɗumanaade, haa e sukkar, haa e Nescafé, haa e kuppiiji ɗin fof. Wa sahibul aliyati wa qita'il ghiyari, jon masinji ɗin, e jon kuntoy wattirkoy aalaaji ɗin. Qita'u ghiyar ko pièce détachée. Pièce détachée. E wal maka'in, e masinji ɗin, wa sayyarati, e otooje ɗen, al ma'rudati, weeɓitaaɗe lil bay'i fi ngeygu, ɗe oɗo kadi jon ɗum ɗo, yuhsiha, o kontay ɗi fop, wa yuqawwimuha, on tumati o valida ɗi. Yoni, alat, ko machine o gollitirkoy. Ɓorde, ƴetten ciseau, meselal, e laɓi, kaafa, e honno wiyete, finkaari, e karambol. Ɗum ɗo fof ko alaaji, ko piihoy gollitirkoy, ɗum wiyete aliyat, piiji gollitirɗi. Ko utilisete kon. E ma ko wattirte motooji, pièce wattirte ɗum motooji ma, otooje ma, kala piihoy bonkoy. Wal makain, e masinji ɗin e hoore muɗum, masinji gollirɗi ɗin, ɓorde masinji wuppirɗi haa e on no climatiseur ji, ventilateur ji, e ɗum ɗon fof ko wiyete ko makain. E otooje, tawa ko ko waɗana weeɓita fi yeeyugol, nde na fi gollitire. O konta ɗi on tumati noon, kum be o waɗa valeur muɗum. Wa sahibul aradi, jon leyɗeele ɗen, wal imarati, e étage ji ɗin, al ma'rudati, weeɓita lil bay'i fi ngeygu, yuqawwimuha, oɗo kadi waɗe ɗi qiima, bima tusawi, ko ɗi fotata kon e mbuuɗi, o itta. Ɗo, cuuɗi ɗin no waɗi no piiji ɗiɗi e leyɗe ɗen. Yeeyete ɗum ɗum. Ko imma lil idara wa imma lil iddikhar. Leydi ndi, si tawi on tigi soodoyi jon teere leydi, o sooda ka sera to, o inna aɗa soodu ka sera ga, ɓe mara ɓen ka sera soodata. Ɗo noon no gasa ɗo e duuɓi 5, haray saare nden hewti ɗo, on tumati ko mi itti ɗo kon 5 millions mi soodi, on tumati no gasa ko 50 millions ha 100 millions. Jon lamarde ha on tumati. Oɗo no waawi duuɓi 3, 4, 5 feƴƴa e leydi ndin ado o yeeyitugol ndi. Ɗo Imam Malik e Imam Shafai ɓe luutondiri. Imam Malik wi'i ko tuma o yeeyoyi leydi ndin wo, hay si duuɓi buy feƴƴi, ko tuma o yeeyoyi leydi ndin wo, on tumati o ndaara qiima fi hitaande wootere, o ittana fi hitaande feƴƴunde nden. Imamu Shafai wi'i hitaande be hitaande ka timmiti, ka o soodno leydi ndin wo, o aray o lando démarche ɓen, enen fewndo ɗo o terrain ɗo, wano o terrain an ɗo fewndo ɗo, ko boni boni wo fewndo ɗo, ko jelo o yeeyete. Ko 5 millions mi yeeyino, mi soodno. Ɓe inna, he, fewndo ɗo hikka ɗi, sa ittal ɗo 15 millions a heɓata ndi, 15 millions. O nota ɗon 15 millions. Donc, o yaha o calcula, si tawi leyɗe ko o mari kon fof yoni ɗum, yoni ko ittante zakka, o itta zakka. Ko arata kadi si aroyi, o rewta. Ene fewndo ko jelu o terrain an ɗo, ha joni o marsaali, kono mi faalaka yeeyde mo fewndo ɗo. Ha mi faala yo ɓeydu ɗo, ɓeyna fewndo ko jelu, ko jelu fewndi, ɓeyna fewndo ko terrain 40 millions. Ɗon kadi o ittanani ɗum. Imamu Shafi wi kañum ko noon. Imam Malik wi noon, taw o yaaroto ha ñande o yeeyata ɗum. So o yahi o soodino 5 millions, o yahi o yeeyitoyni 100 millions. Ɗon e ɗon, yo calcule 100 millions divisé par 40, ko yaltata kon o ƴetta o jonna meskiiɓe ɓen. Si ɗi wonti hitaande kadi noon e junngo makko kadi o ittoya. Anndi ɗo ko itti ɗo ko fayde ko fii hitaande feƴƴunde. Laalla ko Imam Maliki wi kon, ko ɗum ɗon ɓuri welde fii, ko ɗum ɓuri yurminde kadi miskinɓe ɓen. E ma jon jawdi ndin. Ɗo, ko o soodi leydi ndin, o soodi ndi o mari. Amma woɓɓe goo, en julayagal mum ngal ko soodugol terenji yeeyita. Mo waawi soodde teren on hannde, o yeeyita mo janngo. Mo waawi soodde teren on ɗo, yani o soodii mo, nde o yii, emo habbi, nde o yii soodoowo. Wonaa nde makko haa tuma prix toowi. Ko o ɗaɓɓata ko naa boyi. Yani kanko jooni so soodi teren on, masalan, teren on ko bayaɗa, o soodi mo 250 millions. O yeeyiti mo 260 millions, kanko problème alaa. No annda o soodi mo ɗo ni hannde. Hay si ko bimbi, o soodi mo bimbi ɗo, o yeeyiti mo kiikiiɗe, o heɓay o goɗɗum ɓeydu ɗon seeɗa. Leydi ko noon wayi. O ɗo e o ɗa no serti. O wonɗo njulorde noon, on ɗon hitaande be hitaande. Si hewtiti, hay si ko tere mo soodi hanki, o waɗay, o validay mo. Tere mo soodi, aɗo lewru, o marsaali haa jooni, kono mo weeɓita ɗon yeeyugol, awa ɗo o tere ɗo ko yeeyeteeɗo. Kono marsaali taw. Tanki mo wiide o tere ɗo ko wonaa ɗo yeeyede jooni. Ko fewndo hitaande nden hewtiti e makko, on ɗon o validay mo. Amma o ɗa mo mari, on yeeya o tere ngo, o na hikka ko arata. Ma ɓaawo duuɓi 4. Ko on ɗon inna yo habbo haa tuma yeeyitoy, kalkila itta fi hitaande wootere feƴƴunde. On yii no serti? Ko même chose kadi cuuɗi ɗi. Woɓɓe sooda e cuuɗi. Sooda ɗo, hannde si yii faalaaɗo janngo yeeyita. Woɓɓe sooda e suudu ndun inna mi accay ndu ɗo duuɓi 5. Gasa on tumaati hara, o ari, ɓe ari, on tumaati haray cuuɗi hitti. O gasa ko mi soodi ɗo ko 500 millions, on tumaati mi yeeyay ɗum 1 milliard e goɗɗum. Mara. On ɗon e o mo leydi ɗa marɗo ko gootum, ko tuma on tigi yeeyitoy wo, o ittoya zakka fi hitaande wootere feƴƴunde. Faamike ga, ta jillondir, inne tun jooni awa, leyɗe ɗen fow, ma cuuɗi ɗin fow, kañum ko tuma on tigi yeeyitoy wo, si on tigi ittana zakka fi hitaande wootere. Ko si on tigi o maru fii duuɓi. Amma si o soodi, imo weeɓiti fi yeeyitugol. Nde he o heɓi ko sooda o, ko ɗo, no waawi o sooda ɗo, e paɗe, addi ko wallidi kañum kadi nde soodoowo ka. Ma soodoy ɗo, siman addi, ma janɗe addi, ma conci addi, no habbi tun soodoowo. O ɗa kadi ko noon wayi. Haray o ɓinndol. Tayyib, o wi, wa amma al imarat. Amma étage ji, wal buyut e cuuɗi, wa sayaratu e otooje, al muaddatu heblaaɗe, lil ijaari fii luwugol, fala zakata fi zawatiha, zakka waɗɗaaki e jaati majje on. Darni étage ji tati, nayi, goɗɗo no Bambeto, goɗɗo no Madina, goɗɗo no en ville, goɗɗo no ɗa, goɗɗo no to. Kono ɗum ɗo ko fii ko luwinee tun. Ɗon kadi ko selli ko e konnguɗi karamokooɓe ɓe nayo ar qimdoɗa étage on, inne jooni o étage fewndo ko jelu. Wi'e o ɗo ko million ji haa saba kaari, calcula itta zakka makko on kanko. La. Ko mbuuɗi ko woni ne adde kon, ko ɗin zakka waɗɗoto e muɗum. Ko noon si ko oto, ya soodi otooje buy waɗde taxi. Wonaa otooje ɗen watte qimdete, e zakka mum itte. Ko ko ɗe woni ne adde kon. Ko ɗum ɗon, on revenu ɗon, ko on qimde, ko on ittante zakka si hitaande timmi e muɗum. Wa innama o wi tajibu zakatu fima tahassala alayhi sahibuha min ajariha idha hala alayhi alhawl aw ijariha. Anndu zakka ko waɗɗoto, ko ko jommum heɓndi kon, tahassala alayhi, ko heɓugol, ko joom majji ko hendi ko min ajariha e njoddiiji mum ɗin. Idha hala alayhi alhawl, so tawi hitaande timmiti hoore njoddi ndin, ko ɗon zakka waɗɗoto, wona e jaati on. Wal buyutul mu'addatu lis sukna, cuuɗi heblaaɗi fii ka hoɗe. Wa sayyaratul mu'addatu lirrukubi wal hajati, e otooje soodaaɗe eɓɓana fii ko waɗɗe, maa fiiji haaju yani, ko yaare Fuuta, maa ko yaare ka daawa, maa ko otowal personnel ko on tigi jindira ka saare. La zakata fiha, zakka waɗɗaaki e ɗum ɗon. Suudu ndun ko o darniri ɗum fii ka o hoɗa. O anniyaaki yeeyugol ndu few. Kanko e ɓeynguure makko ka ɓe hoɗa. Ko ndu kuti ko seeri wo, zakka waɗɗaaki e mayru few. Ko non otowal ngal. Ko non piiji wi'aaɗi piiji luttuɗi ɗin ko eɓɓanaa fii ko gollitiree, on agrad shakhsiya. Wa kadhalika, ko non kadi athathul manzili, ko non miranji suudu. Sino athathul manzil, foteeji ɗi no naati nder ton, danɗe ɗen, armoire ji ɗin, e kala ko tawata ko wi'a assasa, ko waɗa fii ko gollitire ka nder suudu. Ɗum ɗon zakka waɗɗaaki e ɗum ɗon. Wa asasu dukkaani, ko non kadi piiji wonɗi ka boutique, fii ko no boutique on gollitiree. Wano étagère ji ɗin, wano honno wiyetee, comptoir on, e wano balance on ko peesirtee kon, puus ko puusirtee marchandise ɗin naatee ma yaltinee. Kala ko tawata ko waɗaa ko fii ɗoo ko gollitiree nder ton, wonaa ɗum naa ko yeeyee few. Ɗum ɗon kadi zakka waɗɗaaki e mum. Wa alatu tajiri, ko non kadi aalaaji njulaajo on. Mo waɗi ɗo kanko, o wi'i kal azru'i, wano ko eɓɓirtee kon, waɗirtee comme sogonal. Ndi ko azru, zira, yani ɗo no ƴetti centimètre ji ɗin, wal makayil, e ko etirtee kon, sariyaaji ko etirtee kon, wal mawazin, e ko peesirtee kon, peesirɗe ɗen, wa gawariri al attari, e butel hoy yeeyoowo parfum. Anndi yeeyoowo parfum haray mo jogii butel hoy, haray butel hoy no waɗa e qualité ji, qualité ji no janɗu ko e fanɗu ko e ɗuma, no paaka haa dow ga. Ɗum noon ko yeeyooɓe parfum ji, e hara ko wancintee ɗum etee ɗin. Ano oud e ambar wonde yaɓe sawde a tawa yaray luuluwi mo naangino ɗon. Ɓe innama ko biini kun ɓe won maayi wiide, kun biini hun ɗo ko 10 riyal. Si ko kun ɗo ko 15, kun ɗo ko 20, no ton gokkun kun 100. Ɗum kadi no woodi, no serti hakkunde oud e ambar kañum e ɗuma e misk. A tawa e goɗɗi goo butelu ngokku tun ni, ɓe yetto ma 100 riyal. Sikka ko feeturu taw. Wano ngel ɗo, tawa sa yahi jooni ka ara ko biniije loowaare ɗen, e wano kofra e ɗuma. A tawa e biini ni fota e ngi ni, ara ko karan rondorta ngi fayda, tawa ngi yonata 50 dollars, 50 riyal. Kono kunɗa, gokku tun ni, ɓe yetto ma 100 riyal. Kono sa wuji kun ɗo, no waawi wonde balɗe tati ara no wuurude. No waawi lootoɗaa tawa batte ko ɓuri kon iwaali. Concol maa ngol wuppa tawa batte mum iwaali. Donc ɗum jooni noon ɗin koye buteloy, buteloy. Ɗum no kadi wo zakka waɗɗaaki e ɗum ɗon dey. O wi, ko noon kadi masalan, wiyen aalaaji ko njulaajo ngol tita kon wano ordinateur makko on, wano machine à calcul, piiji ɗo kawa tawa ko ɗum noon ko fii ko gollitiree tun. Ɗum ɗon haray zakka waɗɗaaki e mum. Kullu hadhihi al ashiya, ɗiɗo piiji fow, la zakata fiha, zakka waɗɗaaki e mum, li annaha, sabu ɗiɗo, la tuba'u, ɗi yeeyataake, li tijarati, fi njulayaagal, ma ɗi soodtaake fi njulayaagal, ɗi soodiraaka fii ko yeeyitee, bénéfice ɓo, ko fii ko gollitiree. Ayyuhal muslim, ko an yo julɗo, akhrij zakata malika an tibi nafsi, yaltin zakka jawdi ma ndin, hara wonki ma kin no weltori. Yaltin jakka jawdi ma ndin hara an tibi nafsi, hara na ya siiɓito, hiɗa haaɓiti, hiɗa moodi, ini zakka hewti kadi, hikka kadi hewti, fewndike, ɓe alaaji en fewndike. E mba ɗum no yaawi ne? He, wode hitaande no yaawi. Na heɗe balɗe ɗe ittuɗen zakka. Awa ndaarno en ɗon, awa kon jooni, jooni habben haa faɗɗo janngo. Fewndo aden alaa tan fii ɗum. Hara a sikkay duuti on itta, a sikkay ñamaande woni e yoɓude, a sikkay wonaa ɗo e dooleede, hara ko ɓe impôt ɓen ari, hara ɓe faw kadi e hoore makko ko mara feere, a sikkay ɗum woni e ittude. O wi hara wahtisabin, hara ɗa hasbitori, ɗa tangina heɓa e baraaji e muɗum. Wa atabirha, tasko kontu o zakka mo wonɗa ittude, maghnaman laka fi dunya wal akhira. Ko jawdi hoccaande, maghnam, ghanima. Yani ko jawdi heɓorndi hara gere waɗaali. A sikkay hara a hoccu. Kontu ɗum ɗo ko nafoore, ko ngalu. Wonande ma ka aduna ma e ka laakhara ma. Wala ta'tabirha maghraman. Wota kontu ɗum ɗo ko duuti, ko impôt, ko taxe. Maghram ko taxe. Maghnam ko jawdi ndi heɓuɗa, okkaɗa. Maghram ko jawdi ndi ittinaɗa. Kontu ɗum ɗo ko a okkaɗo, wona ɗo ittineede. Qala Allahu ta'ala, Allah seniɗo on o daali, wa min al a'rabi, no jeya yimɓe wonɓe ka fulawaji, man yattakhidu, mo no jogito, ma yunfiqu, ko woni e nafqude kon, ka zakka, maghraman, wasi tawi ko wona ɗo e ittineede impôt, fawa farlaɗo impôt e duuti e hoore muɗum. Wa yatarabbasu bikum ad-dawa'ira, hara himo habborani on onon julɓe wonɓe ƴantude ɓen, albala'uji yanoji e hoore moɗon. Himo heɗi ñande o ñande, kayne leydi ndi dimbike, kaari en fof lutti toon. On at-tarabbusu bid-dawa'ir. Habboɗen tun, o, ɗum ɗo accatamo. Goɗɗo to, mi hoyɗi koye hunde ka no waɗi mo. Ma o, ɗo habbo ɗo, lebbi ɗiɗi ɗo. Hara non c'est fini. Kala ko wi ponson, hara on tino tangini, ene kaari, ene ko kaari ngaranano. Non, na kamɓe. Ye? Non. Ah, ɓe no jogi chance. Yatarabbasu bikum ad-dawa'ir, alayhim da'iratu sawi, koye maɓɓe yiltondirgol bone on woni. Bone on koye hoore maɓɓe yiltoto ha yantoya. Wallahu, Allah, sami'un, ko nanowo, alimun, ko gando. Wa min al a'rabi, no woodi kadi wonɓe ka fulawaji toon. Man yu'minu billahi, mono gomɗini Allah. Wal yawmil akhir, e ñalawma sakkitiiɗo on. Wa yattakhidu, himo jogito, himo konta ma yunfiq, ko woni e nafqude ko, ɗum ko zakkaji, ko woni e wadde ma sadakaji. Himo konta ɗum ɗon qurbatin inda Allahi, ko ɓattor ɗum ka Allah. Wa salawati rasuli, e du'aji Nelaaɗo ɗin, ko du'antomo kon, haray mo jorti ɗum, himo faala ɗum. Ala, ko non, innaha, no on zakka ɗon, qurbatun lahum, ɗum ɗon ko ɓattor ɗum ɓe ka Allah, ɗum ɗon ɓattinay ɓe Allah. Sayudkhiluhumullahu fi rahmati, Allah no jogori naadugol ɓen ɗon ka yurmeende muɗum. Inna Allah, tabiti wonde Allah, ghafurun, ko yaafoto, rahimun, ko yurmeteeɗo. Idan ittowo zakka on, wota o waawa ɓeeɗa dey. Hara himo yeli tun yo Allah fanɗin ɓe miskinɓe, moodi ɓe miskinɓe tan, moodi hay ɗum maayi moodi, us. Ñande o ñande, ar ɗo ara fiisa ɓe awa ɗo si fewndike, si fewndike. Awa ko on, moodi, minen meron kani on ɗum. Ka nani no miskino ma wenne, yo, ɗo kadi, fere ɗoytike. Fere ɗoytike ɗo kadi. Ko ɗoyti, attarabbusu biddawa'i. O tawon tigi wawno, yon tigi weltor ko woni ittude zakka kon, yo anndu, o zakka, no wirɗen non, ɗum no Allah no waɗa hijaabe ɗum, jawdi makko ndin, hiwa jawdi makko ndin, waɗa barke mayri, ɓeyda ndi, o heɓa baraji kadi, o ñaw kadi wiyete ñaw nguddan, ɗum iwa e makko. Fa kullu min as-sinfayni yukhriju az-zakata. O wi ɗiɗo noneji ɗiɗo no ittude zakka. Ɓe ɗo wiya, ɓe to wo, ɓe ɗa wo. O wi, "Wa yu'amalu inda Allahi ala hasabi niyyatihi." Ɓe gollidita noon ka Allah, embere annuye on, wa qasdi e faandaare maɓɓe nden. Fa haula akhrajuha wa nawawha maghraman. Ɓe ɗa, ɓe yaltini zakka on. Hiɓe anni ɗum ɗon, ɓe fiɓi ka ɓernde maɓɓe wonde ɗum ko impôt, ko ittinegol. Yatasattaruna biha an hukmi l-islami fihi. Hiɓe suuɗora sabu on ɗon zakka, ñaawore l'islamu nden e maɓɓe. Wota l'islamu ñaawo wonde ɓe ko ɓe heeferɓe wareteeɓe. Ɓe ina, ɗon, na men jonni on zakka on. Na kere na men julɓe. Si na men julɓe no men itteno zakka men jonna on. Ɓe suuɗora zakka on. Ñaawata l'islamu ñaawɓe on de ko ɓe heeferɓe wareteeɓe. Wa yantadiruna, hiɓe habbiti noon, an tadura da'iratu, nde bone on yiiloto alal muslimina e hoore julɓe ɓen, nane ɓe yahi jihaadi, ɓe fof ɓe luttoyi toon. Ɓe inne, yo, awa Allah walli en noon jooni. Hannde kadi goɗɗo warta ɗo e wiigo ittugo zakka. Li yantaqimu minhum, o fii yo ɓe yotto e maɓɓe. Fa sara, wonti, jaza'uhum, joddi maɓɓe ndi, anna alayhim, wonde no e hoore maɓɓe, da'iratu sawi, yiilotoondi bone. Wa hurimu thawaba, ɓe ɗalaama baraaji. Wa khasiru, ɓe perdi, min amwalin, jawle maɓɓe ɗen. Ɓe perdi jawle maɓɓe ɗen, ɓe heɓaali baraaji. Wal mu'minuna, julɓe ɓen ɗa, ɗum ko ɓeeɗa. Julɓe ɓen kan ya'tabiruna zakata, hiɓe konti zakka on, hina yukhrijuna, sanga ɓe yaltita zakka on, qurbatin lahum, ɗum ko ɓattinay ɗum ɓe ka Allah, ko dewal ɓattinaygal ɓe ka Allah. Fa haula'i, ɓee ɗo, yuwaffaru lahumul ajru, njoddi ɗuɗɗinanteɓe, hebbinanteɓe. Wa yukhlafu alayhim, ɓe lontinane kadi ma anfaqu, ko ɓe nafqi kon, bi khayrin minhu, ko ɓuri moƴƴude e ko ɓe nafqi kon. Si ɓe tawi ko ɓe ittuno ko 1 million, ɓe ittuno, ɓe itti zakka, Allah waɗa barke e jawdi maɓɓe ndin, ɓe heɓa tono 2 millions, 3 millions. Ala, ko ɗum wasi o wi, ala innaha qurbatun lahum, ɗum ɗo wonani ɓe woni ɓattor ɗum ɓe ka Allah, sayudkhiluhumullahu fi rahmati, Allah naada ɓe yurmede makko nden. Ɗum ɗo kadi ko moƴƴere goo. Li niyyatihimul hasanati, li niyyatihimul hasanati, sabu anniye maɓɓe moƴƴo on. Wa maqsadihimul asma, e faandaare maɓɓe toowunde nden wonde dow nden. Fattaqullaha, fattaqillaha, hulu Allah. Ayyuhal muslimu, ko an yo julɗo, hulu Allah. Wastash'ir hadhihi al ma'ani, so'u ɗiɗo maanaaji, maani to ɗi yo wonu ka wonki ma, yo wonu ka haqqille ma, hara toujours hiɗa miijito ɗi, hiɗa anndita ɗi, hiɗa faama ɗi. Honɗi woni ɗi maanaaji? Ko Allah daali ɗo ko, "Wa aqridullaha qardan hasanan", ñawle Allah ñamaande moƴƴere. "Wa ma tuqaddimu", ko ardin ɗon kon, "li anfusikum", li anfusikum, fi wonkiiji mon ɗon, ko hikkin ɗon yeeso fi wonkiiji mon ɗon e jawle moɗon, e dokke mon, e zakkaaji moɗon, "min khayrin", immorde e moƴƴere, "tajiduhu", on tawoyay ɗum ɗon, "indallahi", ka Allah, "huwa khayran", tawa ko ɗum ɓuri moƴƴude, "wa a'zama ajran", tawa ko ɗum ɓuri mawnude kadi njoddi. "Wastaghfirullah", insine ka Allah, "inna Allah", tabiti wonde Allah, "ghafurun", ko yafto, "rahimu", ko yurmeteɗo. Yo firo ɗi aayeje ɗo, yo ɗum wonu e haqqille ma an julɗo, hara ya manti ɗum, ya anditi ɗum, ya so'i ɗum. Ɗum si a ittude zakka ma e wadde sadaka, hara e Muusa, ko waɗi ɗa andi mo wonɗa ñawlde on ko patron. A ñawli Allah, pellet ɗa andi on no ronka ko yoɓe. Pellet o yoɓete, o okkore kadi o ɓeydane. O okkore ha weltoɗa, ha inna ha moodi mi faalaka ɓurɗo hande kadi. Ko ɗum waɗi si naatoɓe aljanna, ɓe naati aljanna, ɓe ñaami, ɓe yari, ɓe dakmitike, ɓe waɗi ko ɓe faala. Allah lanto ɓe inna enen yo faala ɓe ɓeydango, ɓe inna Allah ɓeydana men honɗum. Ko honɗum kadi woodi ko ɓeyde horɗum ɗo, ala hande kadi lanni. Allah inna on faalaka yiide lan, ɓe inna ye, a si ko ɗum ɗon ara menen faalade. Amma ñaama yara, sannagol sonna, ɓornagol labaaɗi, waɗɗagol ɓuuɓuɗe, moodi ɗum ɗon ala ko ɓeyde ɗo hande kadi. Kono noon yi'ugol magol, ɗum ɗon meɗen ha ton jine mum. On tumaadi, yatajalla lahum, o feeñana ɓe, ɓe yi'a mo. Yo Allah hollo en mo. Torki Allah, yo Allah faamin en diina men ken faamami e selluɗo. Yo arsuku en kadi gollitirgol ko faamuɗen kon. Yo jaɓan en, o naada en aljanna. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Woɓɓe lanndi ɗo o ndaarugol match football. Si tawi no dagi, ɓay fenɗo mondial on no fokkita, ma mi annda si fuɗɗanooma. Ndaarugol match, ndaarugol joueur ɓe no zuude si tawi no dagi. No dago e hoore condition ji, en wolino ɗum. Ka lasli anngal ndaarugol ngol ko ɗum ɓuri moƴƴude. Jokka goɗɗum ngol, ko waɗi ɓen no ko haaju mum jokki, an kadi jokku haaju ma. A ndaarata ɗo match, ha haaju ma moƴƴa fii ɗum. Muk. Ɓay hay si ko faalaɗo joude, wonɗo ekkitaade jougol, wona ka match ɗon nda ndaarugol match on wawnata mo. Ko be o yaha ka terrain, o heɓa entraîneur jo kelɗuɗo, o holla mo no gerte non. Ndaarugol ngol tun, waawinta on tigi hay fuy. Kono mi yi'aali wonde no harmi si tawi woni ko harmi yaltata ton. Rewɓe ɓortiiɓe, wirtiiɓe, yaltata ton. Bonnanta on tigi kadi farillaaji ɗi Allah farli e hoore makko ɗi. Wano waktu, si heewi tawa ko maccu on ko ondi o ko ondi. Ko welayɓe mo, ɓe o supporti woni e juude o, ko tawata ko o supporti ɓe o. Kono si innama, "Hayya ala salah," o ina ɗanine. E ɗanina, o yaha o juuloya. Mi mana farillaaji ɗin tawa ɗi bonirta sabu macci on. O ndaarata ton ko harmi. Aray, ka ɗakagol, no dagi. Harma. Naam. Si tawi hara goɗɗo no mari jawdi, hara ndin ɗon ndi timmi, timmaali taw ko ittete jakka ko. Hara kadi no, o hendo wondi goo kadi, misal hara o ñawla ndin. Ndin ɗon, o hendaade ndi o woni. Hawtindiral fof, so hawtindiri fof, timmaali ko ittete jakka. Kono ndin ndi o sakkiti hendaade timminaali hitaande. Ko honno o gerata, o ittay? Woɓɓe lanndi ɗo o jooni, so tawi goɗɗo mari jawdi, Yehi haa ɓattike ka hitaande timmata e hoore mayri. Kono ndi kayri tun, ndi timmata ko ittante zakka. Jooni non o okkoyee, e misal, o okkoyee jawdi, mbuuɗi. Tawa si ɗin ɗon wattaama e ɗiya, timmay ko ittante zakka. Kono ɗin ɗon kañum hitaande siwaa timmu e hoore mum. Taw si haray zakka no waɗɗii mo, ka zakka waɗɗaaki mo. Ka defte maalikiyankooɓe, so yurnike defte ɗen, ɓe jogii ton ɗin masalaaji, on janngay haa jiɓoɗon ko honɗum yalti ton e muɗum. Ko woni ko selli kon, haray zakka waɗɗaaki mo. Si tawii ɗin ɗon ɓeydiiɗi wonaa e naa ɗiɗa rimi ɗi. Ko feere ɗi iwi, goɗɗo okku ma, ma ronuɗaa mayɗo. Ɗum ɗon haray ko tuma hitaande timmitoyi e hoore ɗin ɗon, ko on tumaati ittoyta zakka. Jooni si tawii a joginoo ɗo, masalan, a jogii 15 millions, ya débrouillade ɗon, ɗa waɗa yeeya soodita, woni lebbi 11. Goɗɗo noddoy ma, na ɗum seeɗa ɗa, gondike ma inni ɗo 10 millions, okkiima. Sa ƴetti 10 millions a watti e hoore 15 millions on, aray zakka waɗɗike. Kono 15 millions on tun, zakka waɗɗaaki. On ɗon 10 millions, hitaande siwaa timmu e hoore makko. Maalikiyankooɓe no jogii konngol wonde ɗon, wonde a watta e hoore ɗon itta zakka. Si tawii ɓuri feccere hitaande feƴƴi e hoore ɗiya kiɗɗi. Si ɓuri feccere hitaande feƴƴaali e hoore majji, a ittataa zakka. Kono ko selli kon, haray zakka waɗɗaaki ma ɗon, haa tuma ɗi on 10 millions ɗon timmitoyi hitaande. Timmitoyi hitaande, tawi o 15 millions ɗon no ɗon. Jooni woni 25 millions, ma ɗi ɓeydike. Ma hay si ɗuytike, kono kadi hatti ɗon no waɗɗi zakka, haray ko ya ittu zakka on tumaati. Si a waɗii non moƴƴere jikku e rentaare, a itti zakka fewndo ɗon, a watti o 10 millions ɗa e hoore 15 millions, a itti zakka fewndo ɗon, kadi ɗa timmi hitaande non, ko ɗon ɓuri moƴƴude. A yalta yeddondira. Ɗon ɓuri moƴƴude, kono farlagol ngol ko tuma ɗiɗa timmi zakka e mum. Ɗum, amma si ko ɗiɗa rimi, jooni na jogino 15 millions, ɗi woni lebbi 11 e juuɗe ma, ɗi feƴƴaali 15 millions. A soodori ɗon marchandise, a yeeyiti e nder ndun lewru ɗon ka timmata lebbi 12 ɗon, a heɓi bénéfice 10 millions e nder ndun lewru ɗon. Jooni ɗi woni jelu? 25 millions. Ɗo zakka no waɗɗii ɗi. Parce que lasili majji on, neene on timmini hitaande, ɓikkun kun kati, neene on timmini hitaande, ɓikkun kun hay si ko nden ñande jibini haray kun timmini hitaande. Kontete hitaande, naam. Sakkitoro ngal ɗo, no ngal ko wonɗo ko ɓaawo, lanndi, o si on tigi mari, no soodi parcelle, yani parcelle, tuma o heɓi occasion, ɗi parcelle o sooda. Mo heɓi o mbuuɗi buy, kono ɗi yonanta mo ko darnira. Tuma o yi occasion terrain o mo soodde, kono na faaminde terrain ji ko yeeyi. Est-ce que o calculay ɗi o hawtindira o ittana ɗi jakka ka, o faandi o ko fii darnugol suudu, kono ado hewtu e honno heɓude ko timmuɗi fii suudu. O tawa o heɓi terrain ngol, kono hoya firi ɗum nawi suudu. Est-ce que haray o calculanay ɗum? Goɗɗo lanndi ɗo on ɗo yaasi kadi fahin. Wo jooni neɗɗo sooda terenji buy, kono na annuye yeyitugol. Jooni ko faala ko darnugol suudu. Ono yaha o heɓaali ko darnde suudu, kono o tawa ɗin ɗon mbuuɗi, teren hun yalti nokku kaari. O inna mi ƴetti ɗi mi sooda ɗon, ɓay mi heɓaali ko mi darnira suudu, mi soodi ɗo kum teren hun ɗon. O sooda on teren ɗon. Yaha, yaha kadi haa o heɓoya kadi mbuuɗi seeɗa, kono tawa fayi yonaali ko darnira. Teren hun yalta, o sooda ɗon kadi teren. O gera ɗon haa o heɓa terenji buy. Kono annuye makko on jooni ko fii darnugol suudu. No gasa o yeeyita ɗin ɗon terenji goo, terenji goo hara prix on toowi o sooda, o darna suudu. Si tawi terenji ɗin ko ɗi soodira, ko annuye ka on tigi hoɗa. Ko ɗi ɗuuɗi o, ko ɗi ɗuuɗi, haray zakka waɗɗaaki ɗi. Si haaju makko yanoyi e soodo yeeyogol terrain goo fii alhaali hun yani o nawni ma jooni dépense acciti heɓaade ma, o faalama naɓude ɓiɗɗo makko Angola ma ɗo e ɗo, o yeeyi ɗon terrain sabu ɗum 50 millions. On ɗon ko si ɗi mbuuɗi woni hitaande junngo makko, si ɗi zakka waɗɗoori. On si o yeeyitini noon tun, ɗon wiyataake jooni yo ittu ɗon zakka, parce que aslan na jawdi ndi zakka waɗɗi e muɗum o yeeyi. Ko si mbuuɗi wonti ɗon e hitaande junngo makko, so o itta zakka. Amma oɗa no gasa, ko woni soodiri koye terrain hoy ɗon o mara, o sooda o mara, o fii yo yeeyitoyi koye, o heɓa mbuuɗi buy ko darnira. Si tawi ko ɗum ɗon o calculé. En tout cas, terrain on, si tawi ko soodira, ko fii annuye yeeyitugol, heɓa tono. Hi? Ko ɗum woni annuye on ka, ɗum o fiɓi annuye ndey mo sooda terrain on. Ɗum ɗon, si tawi ko sooda tun yeeyita, sooda tun yeeyita, kono wirɗen noon o calculé. Si ko soodugol mara haa tuma prix towoyi, ɗum ko tuma o yeeyitoyi wo, o itta fii hitaande wootere. Si tawi terrain ji ɗi na fii yeeyitugol fes, ɗi soodira ko anni tun ko soodugol mara. So heɓi o darnoya, ma ɓiɓɓe makko ronoya, ma no gasa o waɗoya juulirde, ma o waɗoya ɗum piiji goɗɗi goo, lekkol ma hôpital ma ko wayta wano. Ɗum ɗon haray zakka waɗata ko e muɗum. Bismillahi rahmani rahim. Haray ɓeeɗo ko landuɓe innde konngol wongol e Suuratu Saad, ko qissa Daawuda alayhi salam woni ɗon, kalimatu na'aja. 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 Ɓeeɗo ko landi o ko ma'ana na'aja. Ka o wi ɗon, "Faqad zalamaka bi su'ali na'ajatika ila ni'ajihi, wa inna kathiran min al-khulata'i la yabghi ba'duhum ala ba'din illa alladhina amanu wa amilu salihati wa qalilun ma hum." Na'aja, ɓe wi ko baalu, baali, a baali ngi janɗaali foti, wiyete na'aja, ani ko dammol. Waawande mbeewa, no waawande baali. Ɓuri ɗuuɗde kono noon ko woltete na'aja, ko baali. Ko heewi woltete ko hara ko deyum. Ani ko dammol deyol. No woodi wiiɓe na'aja, ngelooba, reya, wiiga, no wiyee na'aja. Nagge, wiige, no wiyee na'aja. Kono ko ɓuri lollude kon ko wiyetee na'aja, ko dammol. Naam. Naam, ɓeeɗo kadi ɓe lanndi, si tawi goɗɗo waɗi innde boobo, o ronki defude, woɓɓe goo no inna ɗum ko taƴugol enɗam, o ko woni o ñaawoore. Ka lanndal arnal ɗa, yen anndu taw on qissa Annabi Daawuda ɗon, ko woni e tafsirji heewuɗi. Wonde Annabi Daawuda yiino ɓeyngu goɗɗo, tawi mo laba, o faala henndaade mo tan, kanko no mo joginoo rewɓe 99, on faala timmindirde noon 100. O tawi ko honno hettirta o debbo ɗo, moodi makko no ɗon, ko formugol bataillon, jonna mo drapeau on, waɗa mo hoore, no annda hooreejo on karan artiroyta. Fii yo maayoy ton, o hetta ɓeyngu makko, o waɗi ɗum, on maayoy ton, wiyeteeɗo Huura, o hetti ɓeyngu makko, o timmini 100, Allah feli mo ɗon, immini malaykaaɓe, kala ko ñaawa ko fenaande. Si goɗɗo e men wi'i jooni ben goɗɗo no waɗi ɗum, ɓe tippay ka tiiɗi ka. Ma ben goɗɗo no, kañum no miijoo waɗugol ɗum, hay si waɗaali, no miijoo waɗugol ɗum. Inna ben on tigi, ben ma ɓurnaaki waɗugol ɗum. No gasa ka ben ma waɗa ɗum. He. Gasata? Annabi Daawuda e gooto e ben meɗen, wonbo ɓuri. Ko tawata ben meɗen watta ko, enen tigi e miijata ko waɗugol ɗum. Si Annabi Daawuda kam waɗay ɗum, watta ɗum. Na non non few. Ko Israiliyaati ukka nder ton, fenooɓe ɓen, ɓe ukki nder ton, wallahu musta'an. No woodi ɓe waɗooɓe tafsirji. Ɓe suɓata ko ɓe adda, ɓe adday ko on no wiyetee, ɗe ñuuƴi woni e mum e ɗe ñuuƴi alaa e mum. Ɓe adday tun ɓe ukka. Jooni si a faala suɓana e hoore mum. Amma woɓɓe wii wo, woɓɓe no inna si tawi goɗɗo waɗi innde boobo, o defaali, ɓe inna o taƴi enɗam. Enɗam ko ɗon tun mari ka tokkiree. Enɗam alaa ka tokke, si wonaa defugol ka innde boobo, ɗum naa goonga non, ɗum ɗon ɓen non kadi naa goonga muɗum few. Defugol e innde boobo naa farilla. Bal hali wonaa sunna tentuɗo few. No dagii non, ko sadaka e sadakaaji. No woodi nokkeeli buy ka enɗan wona e taƴireede, hara naa ɗon. No woodi wonɓe e defude, e ñammina yimɓe nooneewo e ñaameteeji ɗin ka dennaboo. Tawa hiɓe taƴi enɗan hakkunde maɓɓe, neene gooto maɓɓe ɓe innindirta. Sabu problème hoy aduna koy alaa fiira. Mbuukoy no hakkunde maɓɓe, piihoy no hakkunde maɓɓe, tawa ɓe taƴi enɗan ma ka hoɗo maɓɓe o tippirta ton. Mo inna ko ɓen ko kamɓe ñaami mo, kamɓe lampi mo, kamɓe waɗi mo ɗum ɗo e ɗum ɗo. Na ɗum na taƴugol enɗan. No woodi nooneeji buy no enɗan wona e taƴireede. Awa naa ɗon tokkugol enɗan, naa ɗon ɗum, naa ɗon tun. Ko goonga, min ko mi yi'i wonde defugol ka dennaboo no moƴƴi. Bal, min miɗo yi'i ko ɗum ɓuri moƴƴude e ɗi anngal defugol ngol, ko waɗi ko sadaka e sadakaaji. Si tawii on tigi no mari feere, Alla moƴƴike e ma, o arsikii ma ɓiɗɗo, a ɗaɓɓangol mo du'a, ñammina miskinɓe, hatonjinɓe ñamminde, ɓe torano ma Alla, mi yi'aa ella e muuɗum. Mi wi'i ko ɗum ɓuri moƴƴude. Kono non, naa wonde ma ɗum kadi ko farilla, tawa si on tigi waɗaali wiyetee o taƴi enɗan. La. Tokkugol enɗan ɗan no woodi nooneeji buy no enɗan tokkiree, no woodi nooneeji buy no enɗan taƴiree, hara naa ngol laawol ɗon. Naam. Ɓee ɗoo kadi ɓe lanndi honɗum woni ñaawoore heɗingol yimɓe ɓen Qur'aana on e nokkeeli lieu public on, wano ka paleeji, hara ko haajuuji waɗa e tummbondire, wano feeraaji ko nanndi tawi ɗum ɗon. Yani jannga Alqur'aana on. Ɗum, ma bayanaaji ɗi ton, wano ka paleeji ɓe, wano ka paleeji ɓe, wano paleeji ɓe, masala. Tummbondire si waɗaama ɗum, Qur'aanaare ngo waɗa, e ko nanndi ko tawi. Yani, eɗo ko lanndi ko waɗugol cassette Qur'an ka lieuji public. Wano si tawi jooni won tummbondiral l'islam no waɗde ka Palais du Peuple, ma ka stade, ma ka ɗo e ɗo, o anndi ko heewi kon fii anndingol yimɓe awa ko ɗo wona e waɗeede, ma awa huunde événement no waɗde ɗo, ɓe heewi waɗde cassette Alqur'an, waɗa Sudaysi, ma Shuraim, ma oɗo, ma oɗa. Yalli hino no dagi, ka dagagol no dagi. Harma ko waɗi, si tawi petiyere no waɗeede public ji, nokkel ɗin fow, ko honno hayta Alqur'aana on kan waɗee? No dagi. Ko woni, wano ka baaruji beere, ka piiji ka harmuɗi wona e waɗeede, fewn ɗon ko ko harmi wona e waɗeede ɗon. Ɗon tamo wona ba ɗon Qur'aana jannga ɗon Qur'aana ma waɗ ɗon cassette Alqur'aana. Kono ɗa hay si tawi Alla no yeddee ɗon, kono fewndo ɗon na yeddugol Alla, ko fii tummbondiral fii diina. Maanaa nokkuure nden ko waɗaande fii piiji ɗin fow. Jooni non tummbondiral lislaamu no waɗeede. Ko lislaamu wona e noddaneede ɗon, waɗugol ɗon cassette, henna en ɓen Alqur'aana haa tuma fuɗɗa, mi yaali ella e muuɗum. Nde wonnoo ko ɓuri heewde kon arooɓe ɗon ɓen ko yiɗuɓe heɗagol Qur'aana. Hein? Ko rewooɓe feƴƴata to tawa na julɓe maanaa ɗum, a ɗum lorrata. Ko faandaa kon ko heɗingol yimɓe faalaaɓe heɗaade Alqur'aana ɓen, heɗina ɓe Alqur'aana. No gasa wonno yette soɓe goo kadi nani Qur'aana o sifa wano non. A yiyata cassette Alqur'aana ka suudu muuɗum, wona seede Alqur'aana, na ka oto muuɗum, na no gasa nani Qur'aana o sifa, no gasa o nana ɗon tun wela mo. O inna, ene, ko homɓe woni janngude ɗum? Ɓe inna ko almaami ɓen Makka ni. Sooda ni cassette o, sooda ni o cassette. No waɗa. Miɗo anndi kadi ka waɗi. Sooda cassette on, heɗo, wela mo, haa ƴetti ɓiɓɓe muɗum, naɓi ɓe hunjingol Qur'aana. Donc, haray mi yaali wonde haray hino, no harmi. Mi wiyataake no en yi'i ka, ko jooni woɓɓe ina jooni, ene, est-ce que Nelaaɗo wanno ɗum? Est-ce que ɗum no ka Alqur'aana? Honɗum woni dalil mum? Ka sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ko ɓe mutaaki anndugol, anndi dalilji ɗin, anndugol taw ko honɗum woni dalil, ɗum taw no mankiri sukaaɓe. Ɓay no woɗɗo buy sikkuɓe ko wiyetee dalil, ko Alqur'aana on tun e sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. So a feƴƴi ɗon, haray ko lutti ko na dalil. Dalilji no woodi ɗi fotta, no woodi ijma, no woodi qiyas, istishab, e bara'atu, al bara'a al asliya, e piiji goɗɗi goo e goɗɗi goo. Naam, mi yaali ella e muɗum. Haray ɓee ɗoo ko toriiɓe du'a, ɓe heɓi nawnaare, ɓe tawata ɓe takkiri ɓe, kamɓe julɓe ɓen fow, ngal ɗoo ɓen ɓannagal ton, ngal ɗoo haray no faamaali ko yimɓe mum kon, ko ɗum haɗi ɓen ɓanngira ɗum. Haray ɓe yaafo, Allah sago. Oɗo ko lanndi ko ballal, min wo e julɓe ɓen wo, ko janngo ka université, faala ballal. Mo yiɗi jannde an nden foti, kono problème makko on o alaa nde deftere ɗo. Si tawi ko nde deftere ɗo o faala, kal ballal ɗo meɗe waawani mo ngal. Mulakhasul fiqhi, min, imma mi soodna mo, ma mi ɗaɓɓana mo ko soodna mo deftere nde. Kono noon ballal goɗɗungol fontugol juuɗe ɗo, darso on wonaa tororɗo few. Wowlino ɗum, en wowli, en wowlitike. Enen ɗo ɓurɓe ɗuuɗde ɓen ɗo, ko sifa alhaali makko on jogii. No gasa wonno, kanko ɓuri jaasude alhaali, te kanko ko lekkol jota fen. No gasa o jombaali, o mara ɓiɓɓe, o mara ɓeyngu, ko wi'a mo, so on artii ɗo e ɓaawo huunde kaari, on yejjitataa ɗum. Ɗo jooɗiiɓe ɗo ɓe mbuy, no gasa haray ko Alla anndi ko honno yaltiri bimbi ka galle muuɗum, e ko honno hewtiroyta. Donc, si en udditii ngol laawol ɗon, haray ko ɗum ɗon tun jokketen. En gaynoyta, na añangol yimɓe ɓen. Kono en wowli, en wowlitike ko imma addanay en bonde innde, woɓɓe goo waɗanee, woɓɓe goo ronke waɗaneede, wona ɗuma. Ma en gaynoyta, en wata waɗande hatonjinɓe ɓen fow. Ko waawani hatonjinɓe ɓen fow ko Alla. Si tawi ko deftere nden o faala, yo waɗu communication an, si ko deftere nden men, so ko deftere nden noon soodete o jonni. Naam. Ko lanndal goo no ga ngal faamaaki, si tawi no woodi ɓe lannde mum jaabaaka, haray woɓɓe faamaali lanndal ngal, mo waawi arode yeeso ga on tomaati o, kanko tigi o ɓeyda feññinde ko honno mo faandi e lanndal ngal. Hara ko to Isa ɗo, yumma maɓɓe feƴƴinno ɓe seeli ɗon, kamɓe woni ɓe wallitaade ɗo moƴƴa. Eyo. Awara ɓe musidɓe men ɗo, Cheikh Isa, e yimɓe ɓe ono, so on no wiyetee, ko yimɓe meɗen wonɓe e daranaade golle ɗen ɗo, wallitaade ɗo, moƴƴino nder ga, kono yumma maɓɓe no faati ɗe balɗe ɗo, no gasa hara woɓɓe goo hiwrondiri e maɓɓe, woɓɓe goo kadi hara hiwrondiraali e maɓɓe, hara humpitaaki. Haray ko yen hiwrondir e maɓɓe, waɗanen faati ɓen du'a, toroɗen ɓe yaafuyee, wattiden e toriiɓe du'a ɓen fow kisa nde wootere. Haray Cheikh Isa on toraama yarlagol yaafo, julɗo kan Alla jarriboto mo tun, an no jeyaa e faatulleeji yanayɗi e wonkii ɗin, faatunde yumma. Yumma aden faatagol, ma ɓeyngu makko, ma ɓiɗɗo makko, ma neene gooto makko, ma ben makko. Ɗum ɗo no jeyaa e faatulleeji yanayɗi ka wonkii. Haray noon neɗɗo on ko yo muñño, toraama yarlagol, torike Allah subhanahu wa taala, yo Allahu yaafo ɓe, yo Allah yarlu ɓe, yo Allah naadu ɓe aljanna, yo Allah yootan ɓe faljireeji ko ɓe wannoo kon, yo Allah ɗuɗɗinan ɓe baraaji ko ɓe wannoo kon, Allah waɗa ɓe yimɓe malaaɓe. Torike Allah subhanahu wa taala, yo Allah jalbin qabru maɓɓe on. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها وأكرم نزلها ووسع مدخلها. اللهم اغسلها بالماء والثلج والبرد. اللهم اجعلها من أصحاب اليمين. اللهم اجعلها من أصحاب اليمين. اللهم اجعلها من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم نور قبرها. اللهم نور قبرها. اللهم نور قبرها واجعل قبرها روضة من رياض الجنة ولا تجعل حفرة من حفر النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وزكي أنفسنا وآتها تقواها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.